Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama e innde Pulaagu. Ngonɗen koye leydi Belgique e wuro wiyeteengo Anvers. Tawi ko leydi laamorgo duunde Europe. En njokkondiri ɗo e duɗal Pulaar. Oɗo musidɗo gonɗo yeeso men ma haalan en holi duɗal ngal, e holi jannginoowo duɗal ngal, holi ngal fuɗɗi, e holi ɗo ceerno o jeyaa. Ɗum noon, ceerno, min calminiima. Min njiɗi yewtanaa min fii duɗal ngal, e ceernaajo holno innetee, e holi to jeyaa ka leyɗe Afrik. Bisimilla. Gasi. Haray innde am nden taw ɗum ɗon on anndi ko Jeyla. Haray Pulaar ko goonga no janngeede ɗo. Gila ɓooyi, gila 2007, si mi faayaali. Pulaar ngal fuɗɗa janngeede ɗo. Ko fayɓe ɓe noon, ko hellifaaɓe ɓe wano woniri ni, atti fuɗɗaade janngude seeɗa. Ɓawto ɗum, on saa'i men fuɗɗi jannginde sukaaɓe. Ko nden hellifaaɓe ɓe jaasi e janngude. Kono sukaaɓe ɓe kañum gila nden haa jooni no janngude. Haray meɗen mari ɗo. Innde duɗal. Innde duɗal ngal ko nokkuure nde taw ko association Ginenaaɓe woni ko jeyi nokkuure nde. Haray duɗal ngal meɗen innitiri ngal Ceerno Samba Mambeya, gooto e jeyaaɗo e ceernooɓe Fuuta Jallo. Meɗen wiya ɗo duɗal Ceerno Samba Mambeya. Pulaar ngal, sukaaɓe ɓen no janngude gila 2007. Haray kala lewru eɓe mari balɗe ɗiɗi ko fanɗi fof eɓe janngata Pulaar. Aranun hari ɓe janngayno ko heewi, laabi tati haa nayi. Ɓay yahi haa men tawi sukaaɓe ɓe heewi e nokkuure o no faaɗude tun. Tawi heewɓe e maɓɓe kadi waawi janngude alkule. Ɓe waawi janngude ko winnda, on suma na men ɗuytani ɓen ɗon ñalaaɗe janngeteeɗe ɗen. Ko ɗum woni sukaaɓe mawɓe ɓe, ɓen ɗon kanko alat sakkitorde lewru ndu tan ɓe janngata Pulaar. Sukaaɓe hikkitiiɓe ɓe ɗon ɓen, wano gila giral 1 haa giral 3. Ɓen ɗon gire tati ko ɓe janngata ko aset e ala sakkitorde lewru kala. Ko gire jeego men jogii jooni. Giral nayaɓal e jowaɓal e jeegaɓal, ɓen ɗon ko janngata ko alatere nde wano mi wiiri naane. Haray fii jannde Pulaar nden ko noon. Hitaande kala ɓe yeru ko ɓe janngi ko, ɓe waɗa e ndarte ɗe kadi, si gurte ɗe hewta. Mbele onon wonɓe ɗo ɓe oɗon tawe fedde Tabital Pulaagu? Eyi, min tigi miɗo tawa e fedde Tabital Pulaagu, ɓe ɓe yiwɗon ɗo kadi fof, no tawa e fedde Tabital Pulaagu. Sabu ni meɗen jogii catal Tabital Pulaagu Antwerpen. Ko ɗo woni nokkuure catal ngal. Ko ɗo mbatuuji ɗi fof waɗata. Kala lebbi ɗiɗi meɗen mari mbatu. Ɗum ko ɗo waɗata e alaare sakkitorde lewru ɗiɗaɓuru kala. Haray Tabital Pulaagu catal Antwerpen no mari mbatu ɗo. Gila 2009 haa fewndo ɗo. Awa. Geno itti on ka Afrik, on ari haa Europe ɗo, haa laamorgo leyɗe Europe. Ko jooni fuɗɗiɗon janngugol fii alkule Pulal. Ko honɗum faamata ɗon? Ko goo mi arta tawa e am, ko ɗo min mi fuɗɗi janngude Pulaar. Gine hari mi janngaali Pulaar. Hari noon no janngetenoo ka lekkolji arano. A aroyi e saa'i gila 84 accina. Hannde kadi tawi ko français tun janngetee ka lekkolji. Heewɓe no janngunoo Pulaar arano, janngunooɓe ka lekkolji men. Min ko ɗo mi hawrondiri e jannginoowo Pulaar. O wi'immi himo janngi Pulaar, himo waawi jannginde Pulaar. Ko on suman men e makko men fuɗɗi janngude ɗo. O fuɗɗi men jannginde ɗo, on no innee Sadio Ba. Min ko jeyɗo Peeral on. Haray ko ɗum waɗi min mi tawi no hitti janngude ɗemngal mum, min mi tawi alaa ko mi yiɗi e janngude ɓuri ɗemngal am e diina am. Ko ɗum waɗi haray miɗo yiɗi jannde Pulaar nden. Nde tawnoo kadi mi sigii haa mi waawi, mi janngii seeɗa haa mi waawi sigude, min kadi min miɗo waawi wallitaade fayɓe ɓe yeru ko mi waawata ko fof. Ceernooɓe heewɓe noon no ɗo jooni, sabu mi jantanike on ko gire jeego won ɗo. Gooto waawataa jannginde gire jeego. Tawde ni ɓe fof majje kadi ko ñande wootere ɓe janngata. Ɓe janngida e saa'i gooto. Ɓeya jannga e gilannde ma njamndi 10 bimbi haa e njamndi 12. Ɓeya kadi gire tati fuɗɗoo ɗon, jannga haa e njamndi 12 e feccere. Njamndi 14 e feccere. Ko ɗum woni, haray meɗen ndaari ga kala ɓe men tawi ɓe waawi ɗiggini alkule, walla ɓe janngunoo Pular Lagine, si ɓe ari ɗo, men eto yo ɓe waylu alkule ɗe, ɓe wowta ɗe ɗo, fii yo ɓe waaw jannginde. Meɗen jogii jannginooɓe ɗe ɗo gire fof. Jannginoowo ɗo o ko Gine jeyaa, ceerno jannginoowo ɗo hannde o. Ngal ɗo duɗal Mo tawmi ɗo hannde o. Himo tawa gilande ma ɗo fuɗɗa janngineede Pular, himo tawa. Himo tawa e jannginooɓe ɗo gila fuɗɗa janngineede. Ko pullo Gine. Ko pullo mo Mauritanie. Ko kanko jannginta. Ko pullo mo Mauritanie. Naam. Woɓɓe ne, woɓɓe ɗuuɗuɓe, ɓe wowlay haray fulɓe waawataa wonde gootum. Ɓe ɓe Gine, ɓe ɓe Mauritanie, ɓe alaa e nantondirgol. Mbele on faamay ko jannginta on ko? Eyi, ko jannginta ko meɗen faama. Ko sabu ko janngintee ko e ko yewtetee, e no yewtirtee nii tan, no waawi, no woodi ko serti. Sabu jannguɓe ɓe, wonɓe kippuɓe ɓe fii jannde ɗe, ɓe etaade yo taw hara fulɓe ɓe waawa nantondirde. Fulɓe noon no waawi nantondirde hay so ɓe janngaali. Ɓe waawi nantondirde, kono ko ɓe ɓe woowondira, ɓe ɓe wonda seeɗa. So ɓe wondi seeɗa tan, ɓe nantondira. Kono ñande ɓe yiidi ni aran ko oya nanata ko heewi. Kono si ɓe wondi seeɗa ni, ɓay Pular, o tawoya Pular ngal ko gootal, tawa ko no wowlirtee noon tan serti seeɗa. Sikke noon ko haalaaji fof jogii ɗen ɗon caɗeele. Ɗum ɗo ko yoga e eɓɓoore ko min waɗi fii yo Pular ngal waawe janngeede e nder leydi Belgique ndin fof. Haray noon, ɓay saa'i on haray no raɓɓiɗi seeɗa, miɗo waawi on jonnude. Iyo, janngo yon tun hara on yi'ay ko honno men eɓɓiri. Si Allahu jaɓi, si woni men faamotiri e jam. Bisimilla. Haray noon golle ɗen fuɗɗaama, hiɗe e laawol ngol. Sabu Tabital Pulaaku yiilirde hesere Belgique nde no anniyi mawninde Pular ngal, waɗa ngal ɗo yeeso e dow kala golle wona ɗum waɗe nde Tabital Pulaaku waɗata e nder Belgique. Meɗen wano telema noon ka jannde Pular, ɓay haray mo kala e baŋŋe muɗum. Haray min ko mi halfinaaɗo fii telema ka jannde Pular. No wona ganndal mi jogiti, haray ko fii yo mi waaw yaade mi yiida e jannguɓe Pular, e ceernooɓe Pular, waawɓe wallitaade fii no sukaaɓe e mawɓe fof janngira. Mi holla ɓe faale e eɓɓoore Tabital Pulaaku Belgique fii ko yowiti e jannde nde. Haray noon miɗo waɗi eɓɓoore ɗo, miɗo waawi naɓorde on janngay on. Minen ne min mbeltiima no feewi. Min mo kaaldata o, minen ko min halfina fii jaŋde Tabital Pulaaku France. Ɗum noon, min dañi weltaare mawnde, jokke golle. Ko oɗo ceernaajo woni jannginoowo duɗal ngal. En nanii ko ceernaajo jawtuɗo o haali ko. Kamɓe heewɓe ɗo ko ɓe fulɓe leydi Gine. Ceernaajo o ko leydi Muritani. Jooni aan ceernaajo, adii fof, holno mbiyetee-ɗaa, no njettetee-ɗaa, e holi ɗo njeyeɗaa e Muritani? Caggal ɗum won naamndal daɓɓal min njogii faade e ma. Allah jaaraama, on jaaraama. Ko adii kala min mbeltii e garal maa ɗo, e yontaade kadi ɗo wonnoo min ngardi ko ngannduɗaa fof ko fulfulde nde ardinɗaa. Ko ɗum waɗi muuye ma ni yiɗde yottondirde amen e yiide no min janngiri. Ɗum min njettiima on bannge. E to bannge naamndal ma to, mbiɗa wonde holto njeyaami, hon mbiyetee-mi ko Demmba Sow, njeyaami ko e ngenndiiji fulɓe. Miɗo innitoro noon ngenndi Muritani e nokku biyeteeɗo Fummu Gileydi, ɗum ko e région walla diiwaan Gorgol, e ñiiɓirde Mbuut. Holi fartaŋŋe njogiɗaa haa mbaawɗaa jooɗodaade e ɓiɓɓe leñol ma jeyaaɓe e nder Fuuta Jaloo, tawi oɗon mbaawi faamondirde e ko njanngoton ko? a jaaraama e ngal ɗoon naamndal, nde wonnoo naamndal kadi so waynii ma ngaandi moƴƴiri, sattata jaabaade. E oon bannge min ngalaa caɗeele ni, nde wonnoo Pulaar ngal ko ngal gootal, ɗemngal ngal ko ngal ɗemngal gootal. So tawii wonii ko to bannge yeewtere walla bannge haala, woɗɓe mbii wowlaandu, kala ɗemɗe, kala wonduɓe ni, hay so ɓe njippidinaama e nokku gooto, so ɓe ceertii tan, gooto fof jogoto ko seerti en haalirta ni e nokkuuji goɗɗo, nde wonnoo sato renndo ina jogii influence mawɗo e ɗemngal. Kono to bannge ɗemngal to, nde wonnoo so tawii en njanngat tan, so en ngaree helmere, helmere waɗi ko ɗaɗol, waɗi ko ɓeydol, waɗi jokkol. To bannge caltuɗe ɗe, so en ndaarii, ɗaɗi ɗi fof ko gootum. So a ndaarii hono ɗum ɗo ne winndiraa ni, arde, woɗɓe mbii warde, woɗɓe mbii warude. So a ndaarii no winndiraa ni, a tawat ɗaɗol ngol fof ko gootol, e ɓeydol ngol ko gootol, kono ina woodi ko wiyetee alkule lombe. So a janngii lombe tan, a anndat enen to Fuuta Tooro, yogo en kuutortaako lombe. So a arii to Fuuta Jalon, en tawat ina kuutoroo lombe. E to oon bannge, en ngalaa caɗeele. So tawii en ngoowondirii seeɗa tan no wiiri ni, to aranum ne metti faamdirde seeɗa, kono so tawii woni en ngoowondirii tan, ina wayno ɗemngal ngal ko ngal gootal. E so en ndokkii yeruuji kadi e ɗemɗe goɗɗe cariiɗe e nokkuuji kala, en tawat alaa to woodi ɗemngal ngal alaa caltuɗe. Ɗum noon, ko ɗemngal gootal biyetengal Pulaar maa Fulfulde, ko heddii ko, ko caltuɗe maa ngaddiin. E to bannge ngaddiin, so en ngoowondirii, en ngalaa caɗeele, ko gootum. E mbaaweten noon safrude ɗiin ellaaji haa mbaawen nanondirde enen fof, enen fof haa mballondiren, njanngen. So en njanngii, en ngalaa caɗeele. Golooji 212. Kono ko ɗum innetee bowte. Jannde Pulaar. Winndannde men hannde koko yowitii e alkule. Alkule limto Pulaar. Enen ni eɗen anndi hoɗum woni alkulal ka. Fof eɗen anndi hoɗum woni alkulal. Enen ni hoɗum woni alkulal? Non, ko A B, non, en français, A B C D on quoi. Alkulal, kañum wiyetee français lettre. A lettre ji ɗin, A B C D ji, lettre ji ɗin. So en inni A B C haa Z, ko kañum innetee alkule limto Pulaar. Hoɗum woni alkulal? Alkulal ko tuufeere ɓurunde fanɗude e mahgol binndol. So a winnday helmere, maa konngol, maa ko winndataa, wo ko winndataa, ko maa huutoroɗaa alkule. Ko alkulal woni ko ɓuri fanɗude e mahgol binndol. Jooni noon, alkule limto Pulaar. Alkule limto Pulaar ko 31, maa ko ɓuri. 31 ko ɓuri, ko ɓuri fanɗude ko ko 31. Ɓay no woowanoo inneede 31, kono gila guluuji 2011, haray no woodi fedde halfinaande ko faati e jaŋde ɗemɗe Afrik, ko innetee Fulakon, nde wiyetee ko ACLEM, mais catal resndangal Pulaar ngal ko ngal innetee Fulakon. Hannde o ko Senegaalnaajo inneteeɗo Silaati Ka, Silaati, Farid Silaati Ka, ko on halfina, ko on woni hooreejo ndeen fedde. Ɓe ɓeydi heen alkule seeɗaaje ni, hono alkulal ɗa, en yewtino fii mum, hono winndugol qabri, Qur'aana, e hono ɗum. Ko goonga, kala ko ɗa ari, asli mum maa ɗaɗol mum wonaa Pulaar. En heɓataa helmere tawi ɗaɗol mum ko Pulaar, Fuuta Tooro, Fuuta Jalon, ko mi ɓuri anndude ko, tawi no waɗi qa. Kala ko qa woni, ko helmere jiggaande, woni mot, tawi ko e ɗemngal gonngal. So en innii qabri, eɗen anndi eɗen mari hono mum e Pulaar. Ɓe addi alkulal za, hono yoga e inɗe men e Pulaar, Zaynabu e hono ɗum. Eɗen anndi kadi koko jigga, en alaa helmere Pulaar laaɓunde tawi ɗaɗol mum ko Pulaar ko waɗi za. So mi yewti noon en alaa, haray ko Fuuta Tooro, Fuuta Jalon mi anndi. Ɓay Aadamaawa mi anndaa ɗemngal maɓɓe moƴƴa, mi waawaa ñaawde toon ko njanndi. Ɓe ɓeydi kadi alkulal va, ɓe inni ko Aadamaawa, ɓen no huutoroo va, ɗuuɗi. Ɓe ɓeydi alkulal cha. Hono o alkulal cha, ko hono innugol cheikh, ɓayde yoga no huutoroo hono cheikh e ko nanndi e ɗum, fii waawgol winndude ɗum. Ko waɗi mi addi ɗum, haray ko si en yi'oyii e defte goo hese. Ten innu, a, minen duɗal amen min alaa ɗee ɗoo alkule, kono haray min yi'ii ɗum to. Haray ko Fulakon newni ɗee ɗoo alkule ɗoo. Mais ko neeɓi ko, haray ko ɗee alkule ɗoo woowi huutoreede, ɓeydeede e ngal ɗoo alkulal. Ngal ɗoo alkulal kadi ko ɓay Fulɓe, so mi innaani foonde, mais yogaaɓe ko juulɓe, foonde anndi hoɗum woni Qur'aana, Ɓe faalaaka ñawnugol, hono innugol huutoraade alkulal ka, hono innugol Quraana, ma minen Mauritanie, duɗal ɗemɗe ngenndiiji heewi huutoraade ko ɓa, ɓe innata ɗum ko Quraana. Haray fooɗtinde ɗum e ko kañum ɓuri kala ko woodi. Kono ɓay yimɓe ɓe ne yiɗi ko selli, yewtidde ne ardini, e faala yo waɗ alkulal qa. Kono si innaama qabri, yoga heen innata ko qabri, haray fulɓe fof ne anndi ko ɗum woni qabri. Kono hatta noon eɗen mari helmere pular laaɓunde cer, taw wonaa qabri. Eɗen anndi mari yanaande, eɗen mari cehe, eɗen mari goɗɗum e goɗɗum. Kono haray ko ɗum waɗi mi addi ɗee ɗoo alkule. Jooni alkule pulaar laaɓuɗe ɗe, ɗe ngalaa jeddi, ɗen ko bee njogoɗen ɗe haa ɗemngal men timma, haray ko ɗen woni ɗe wonde ɗoo. A, ene winndoo e mbaadiiji ɗiɗi. A, alkulal manngal, e a, alkulal tokosal. So njanɗi, alkulal njanal, innetee français majuscule ma minuscule. A, a. Ba, ne winndoo kañum kadi e mbaadiiji ɗiɗi. So en faalani, nen ba, ne winndoo e mbaadiiji tati. Ɓa, ko noon mbaadiiji ɗiɗi. Ca, ne winndoo e mbaadiiji ɗiɗi. Yoga e alkule ne winndee e mbaadiiji tati. Kono ko teeŋti ko tun, haray ko mbaadiiji ɗiɗi. Mbaadiiji ɗiɗi, ɗiɗi, haray so adike e helmere, so wattindike e helmere, so woni hakkunde e helmere, fof ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi. Anndaa son faami. So adike e helmere, helmere woni mot. So woni fuɗɗoode helmere, so woni hakkunde, so wattindirike, fof ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi ɗo. Mais to wiiɗo jooni winndoo e mbaadi tataɓiri, haray ko tun so woni hakkunde helmere. So woni hakkunde helmere ma wattindike helmere. Ɓa ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi, ɓa, ɓa. Ca ne winndoo e mbaadiiji ɗiɗi, ca, ca. Ca mawɗo, ca tokooso. Ca majuscule, ca minuscule. Hono ɗenɗe luttuɗe ɗe, hono français wo wiide ko C, kono enen en innata C. Ko sa marɗen ma ca. Ko ca tun innete, innetaake C, innetaake ka. A winndata ca e a, inna ɗum ka. Alaa to innoto ka, alaa to innote C. Innete tun ko ca. Ca. So a watti ɗon a, haray ko no C A on. Ko ca. Ca. Hono innugol ca, ci, co, ce, cu. Ko ca tun wonata, wonata ka. Da ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi. Da, da. Ɗa. Nokku wottuɓe ɓe ne gasa ɓe yiɗaani, kono haray ne waɗi ɗo. Ɗa, ɗa. E, e, fa, fa. Ga, ga. Innetaake G ma J. Comme no anglais ma français innata ni. Ko J, ko ga tun wonata. Sa waɗi ɗo E, wonata G, wonata tan ko G. Ko ga tun wonata, ga, gi, gu, go, ge. Wonata G, wonata J. Wonata tun ko ga. Parce que ɗa innde ngaari. Saɗa inndude ngaari, nguura, ma ko nanndi e mum, ko ga tun wonata. Ko ga ma gi. Aɗa innude gilli, ma ko nanndi e mum. Ha, ko francire ne woowi ha winde wowletaake. Ko ɓinnata H muet. Kono e pular, to winduɗa ha fo, a janngay mo. Ne woodi noon haray to windata, sa janngi, sa tari ɗum hara laaɓata sanne. Kono yaadu, woɓɓe caltuɗe goo ni inna yaadu. Kono haray ko yahdu ɓe innata. Ɓe windata, kono yahugol, yahugol, ma ko nanndi e mum. Pular, ko woowi ko, ko winduɗa alkulal fof haray a janngay ngal. Alaa eɗen moɗa ngal, ma eɗen mofta ngal. Ko winduɗen fof haray en jannga. Haray o, so en yi'ii mo, o wonaa la, ko i, i, i. Ja, ja. O wonata goɗɗum, ko ja tun o wonata. Ka, ka. La, la. En yi'i ko senndondiri ɗiɗo ɗo, haray o no waɗi toɓɓum, o alaa toɓɓum. Ko ɓuri ko o, haray no ɓuri fanɗude e o to bannge juutugol. So en ndaari deftere ko woowi ko watta ko diidol ɓuttol, waɗa ndiidon taton sewkon ni. Haray so a winnday la, ko juutirngal dow, ko yahay haa ko diidol tatol famaron kon. Mais so a winnday i, haray ko ɗo o haaɗata. Ko alkulal daɓɓal. Ne waɗi alkulal juutungal, ne waɗi alkulal daɓɓal, ne waɗi alkulal juutirngal ley, ne waɗi alkulal juutirngal dow. La ko alkulal juutirngal dow. So a winnday ɗum, ko yaa hewtin ɗum to diidum pamarum kum tammum ɗum. Mais so a winnday i, kaka diidum aranum pamarum ɗum, ko ɗon o haaɗata. Toɓɓere nde noon wona ko diidum ɗimmum. Marɗo defte ɓooyruɗe fof, haray ne gasa ne anndi ko mi yewtata ko. Mi alaa deftere. No, jooni ma e tun no. Ma kadi ko noon. Mba, ko ɗenɗe français ma anglais, ɓe alaa alphabet maɓɓe, ma alphabet maɓɓe, mba. Kono enen noon, ɓay ɗemngal men mba ina adoo helmere, ina wattindoo helmere, ina wona hakkunde helmere, ɗemngal men ne noddi alkulal mba. So a winnday mbeewa, so a winnday mbabba, so a winnday demmba, ko ma heɓa alkulal mba. Ɗum noon ɓe inni ma e ba, haray so hikkondiraama ko alkulal gootal. Winndetee ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono haray ko tono alkulal gootal, wonaa alkule ɗiɗi. Ma ne waawi wonde feere wona ma, ba ne waawi wonde feere wona ba. Kono haray so ɗi hikkondiri, kadi yen anndu wonti alkulal gootal ñonndiɗinangal ko mba. Ko noon kadi ne winndoroo e ndii mbaadi ɗo, ene winndiroo e ndii mbaadi ɗo, woɓɓe kadi ene winndira ɗum e ndii mbaadi ɗo. Haray ɓe mawnini ma o, ba o, ɓe famɗini ɗum. E ndii mbaadiiji ɗiɗi fof, ɗii mbaadiiji ɗiɗi fof, ene gasa, en yiyay e defte haray ene winndira ni, ma ene winndira ni. Ko ɓuri sellu noon ko ɗum, ɓay ko alkulal gootal. Ko ɓuri sellu, ɓay ko alkulal gootal, ma o e ba o fof yo njanɗine. Yo, so ari ado konngol. Sina walla waɗa winndude mba mbeewa. Haray ɗa watta e a ɗa ka watta. A watta e ɗo ŋa fi wiɗ mba on. Ko ma waɗa mba. Ko ɓuri ko ɓe soway ɗiɗo, on tan mba mbeewa. Donc, so en ari ko binndi helmere, haray en janngoyay ɗo, ɓay ɗo jooni wonɗen koye alkule. Na, ne winndo e ndi mbaadi, ne winndo e ndi mbaadi. Nda, haray kadi en yii ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono ko alkulal gootal, ko nda. So aɗa winnda ndaha, ma ndamndi, ndoondi, ko ma heɓen alkulal ñonndiɗinal ngal nda. Nga kadi ko noon, naane a wiino ɗo ngaari, miɗa habbino haa aren ko ngaari. Ngaari e gaari wonaa gootum. Haray wonno ɗen naane ko alkulal ga. Kono a inni ngaari. Mi refti heen ɗiɗi tati, kono hay gooto wattaani mi e laawol innugol. Ɗon ko nga, wonaa ga. Hara min mbiɗa habbino, goɗɗo innami ɗo wonaa nga. Ko ga. Mbiɗa sikkude hay karam ko e woofi. Ɗo ko noon. Non, so jannginoowo yani, ko en wattu mo e laawol. Ɓay ko ɗen. Mbeɗa anndi a yanaali, a faala en aro haa yeeso ga, a yana. Jooni noon, nga ko alkulal gootal. Winndetee ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono ko alkulal gootal. So a winnda e ngaari, ma nguura, ma ngenndi, ma ko nanndi e mum, ko ma huutorɗaa alkulal ñonndiɗinal ngal nga. Nja, nga kadi ne winndoo e ndi mbaadi, ne winndoo e ndi mbaadi. Nja kadi ko e mbaadi alkule ɗiɗi, so wi mbaadi haray ko forme. Forme de lettre, kono janngatee ko alkulal gootal, ko na e ja, kono ko nja. Nja kadi ne winndoo e ndi mbaadi. Ña, ña kadi ko ndi mbaadi winndotoo ɗo. Defte goo winndaaɗe ko neeɓi, ne gasa. En yiyay e ndi mbaadi ɗo, ne winndetenoo e ndi mbaadi ɗo, kono HLM ko newnani yimɓe ko yo winndu e ndi mbaadi ɗo. Ko winndetee hesum fof ko e ndi mbaadi ɗo. Ko neeɓi ko noon, nokkuuji goo ko e ndi mbaadi winndata, nokkuuji goo ko e ndi mbaadi winndata. So en ndaari defte neeɓuɗe winndanooɗe Égypte fof, ko ɓuri ko, ko e ndi mbaadi winndi, hono Samba e Kumba e yoga e defte. Winndanooɗe Mauritanie fof gila ko neeɓi e yoga e nokkuuji Sénégal, Mauritanie e Sénégal, ko e ndi mbaadi duɗal ɗemɗe ngenndiije gila neeɓi, ko ndi mbaadi winndata. Mais jooni noon, fulo kon, duɗal ɗemɗe, ko halfina catala, ɗemngal fulfulde ko, fof newni ko to Pulaar janngate fof yo winndire ɗo e ndi mbaadi ɗo. Ɓay ko ndi mbaadi ɗo ɓuri waawde winndeede jooni. Ko jaayndeeji ɗi fof. Sa watti ɗon kadi a yeeso ma, wonta ko ña. Ña. Hono innugol ko lanndorɗaa ko, est-ce que ko ma mase, ma masetaake, ene ara wiya toon so ari e pecce alkule. Ɓay hay B, hay français, sa inni B, o wayi kono innugol B. Mais ngal ɗon ɗo alkulal ɗo, so ngal masaaka, so ngal aldaa e masgal, ko alkulal mbobowoojal, ngal wowlotaako. Ko ma luɓoɗen A, takken sara ɗon, hay so en winndaani mo, ndañen waawde wowlude mo. Ɗum waɗi so en ara yito pecce alkule, en anndoyay ko ɗum woni ɗum. Ña kadi ko ni, o woni ŋa. Kono so a winndaay ŋari, ma ko nanndi e mum, haray ko ŋalɗi, haray ko ŋa. Ne winndoo e ndi mbaadi ɗo, e ndi mbaadi ɗo. So en feƴƴi ɗon ko o. O kadi ko e ndi mbaadi tun winndotoo, e waawi noon wonde kadi ko fanɗi. Holno, o. Holno gonno? O. O. Ko français innata o. Kañum kadi woni o. O, o kadi woni pa. Pa kadi. O ka o, kono seedi. So innaama o, haray ko ɗi ɗiɗi. So innaama o, haray ko gooto. Ko raɓɓiningol. Ko raɓɓiningol. Français inna o. Kono enen inten ko o. Ma o. So woni gooto, ko o. Pa, kadi ko o woni pa, o winndo kadi e ndi mbaadi. Ra, ko kañum woni ɗo, ɗi winndo kadi e ndi mbaadi. Sa, ko ni tun winndorto, so ari noon ada konngol, o njanɗine, e mbaadi njanɗundi, e mbaadi toksiri. Ta, eɗen anndi kadi ko kañum woni ndi mbaadi. U, ko kañum kadi woni ndi mbaadi. Wa, ko wa. Ya. Ya. O, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya, ƴa. Ko ɗe alkule ɗo woni alkule limto Pulaar. So en inni alkule, en anndi hoɗum woni alkulal. Koko ɓuri fanɗude ko e mahgol binndol. So en inni limto, hoɗum waɗi innuɗen ɗum limto? Hoɗum faamaton e limto? Hoɗum firi limto? Limgol. Limugol. Ko limugol. So en anndi en limay alkule ɗe, ɓay en anndi ko alkulal woni lettre. Jooni noon, innugol gila A, yewtugol A haa ƴa, hara en limii ɗe. Jooni noon, so en limay ɗe, ko yen rewruɗo, ko alkule limto Pulaar, ma limugol alkule Pulaar. Ko kañum woni ɗo. Ko kañum innetee alphabet, nanondira e latin fof, ɓe mbiya alphabet, ɓe mbiya alphabet, ma e goɗɗum e goɗɗum. Mais ko kañum tun woni ɗo alkule limto Pulaar. Alkulal tun haray rokkete ɓesnoore wonde. So min ni ɓesnoore haray ɗum woni maana. Yoga e ɗemɗe haray sa wayli alkulal, a waɗi ɗon alkulal gonngal, haray a winndi ko alaa maana. Kono ko ɓuri ko e Pulaar, ko sa woopi alkulal tun, a waɗi alkulal gonngal, haray a heɓi maana goɗɗo. Ko ɓuri ko, tawi ko alkule Pulaar ɗe waɗuɗa, tawi a winndaani toon alkule ɗe alaa e ɗemngal Pulaar, a waɗaani toon Z ma V ma ko nanndi e ɗum. Ko ɓuri ko, ko baymanaani. Sa woopi alkulal tun, a yani maana goɗɗo. Ɗum woni baymana. Woni baymana. No nanndi. Woni baymana ko sa winndi alkulal ta fotaani winndude, a heɓay maana goɗɗo. Ko winndugol alkulal to fota winndeede, heɓa ko wayla maana. Haray sen aroyi ko celluɗo, ko binndol, en janngoyay toon ko woni ɗum. Mi okka on jooni yeru. Sa winndi jooni, sarde, ma sarude. Eɗen anndi hoɗum woni sarude ka? Ka on woowa ɗum huutoraade. Sarugol goɗɗum. Sen itti ɗo sa. Sen itti sa o, min ni ya waɗu sarude. Haray sa waɗi wa. Sa itti, sa waɗano wa. Sa waɗi ma. Sa waɗino ɗon ma, woni marude. Sa waɗi ɗo ra, wonay goɗɗum. Ko yoga e alkule ɗe, haray ko ittuɗa alkulal wo, sa waɗi ɗon lonto alkulal gonngal haray. Ko winnduɗa ko, ne selli, ne faamo, kono haray hokkima maana goɗɗo. Ko ɗum waɗi, ko ɓuri himmude e jaŋde Pulaar ko alkule. Ɗenɗe ɗe fof ni ko alkule ɓuri himmude, kono e Pulaar kadi, ten yaaw feƴƴugol alkule hara en waawaani. Ɓay ɗenngal ngal, holɗum anndata inne a anndi ɗenngal? Ko geɗe nayi. Geɗe nayi, so a anndii ɗum e kala ɗenngal, haray a waawii ngal ɗenngal. Ko anndude, ko waawde wowlude ngal ɗenngal. E so ngal wowlaama, waawde faamude. E waawde winndude ngal ɗenngal. E so winndaama, waawde janngude. Haray ɗe geɗe nayi, so a waawii ɗum e kala ɗenngal, a waawii ngal ɗenngal. Jooni noon, enen, geɗe ɗiɗi ɗe, ko ɗen ɓuri sattude. Waawde wowlude, e so wowlaama, waawde faamude. Haray enen, ɗen waawi wowlude Pulaar, yettere Allah. So goɗɗo yewtii kadi, eɗen faamude. Haray ɗum, 81%, haray ɗenngal ngal eɗen waawi. Ko lutti ko 20% o, ko yaa waawu winndude, so winndaama waawaa faamude. Jooni noon, ko 20% ɗo, haray ko ɗum arɗen ɗo ɗaɓɓitgol. Kono ko ɓuri ko, so yewtaama a faamay, so a yewtii goɗɗo faamay. Haray aɗa waawi yewtude, so yewtaama aɗa faama. Jooni noon ko arɗen ɗo ko ndaarude, ko yaa faamu honno winndortoo, so winndaama yaa faamu honno janngortoo. Ɓay noon ko ɗum woni, ɓay noon ko ɗum woni ko faalaɗen ɗo, ko tawi innu tun, haray ñande wo ñande wonugol ɗo ko alkule, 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 haray ɗum sonjay en. Ko goonga ni sonjay en, ñande wo wonde ko ta gootum, janngude ko gootum, ko goonga sonjay, kono ko ɗum wonuɗen e ɗaɓɓitgol. Jooni noon, honno waɗaten haa feƴƴen alkule? Ko mo kala to woni yo wattu e hakkille makko waawugol alkule. Wonaa ɗo tun. Ɓay ko ɗiɗi fottoɗen ɗo e lewru, haray so tawii ko ɗo tun woni janngaten, mi innaa en waawataa, kono en ƴettay ko juuti. Waawuɓe ɓe kadi haray ɗo e seeɗa, haray ɓe ronki wonugol ɗo ñande wo ñande, ndaarugol ko waawi. Sonjay. Innugol ñande wo ko a ba ba, ñande wo ñande ko a ba ba, hannde ko a ba ba, janngo ko a ba ba. So mi arti kadi ko a ba ba, nayi a haray fowto seeɗa. Ɓay so mi arii, haray mi daɗaaka. Ko yo en wattu yiila, waawen. A jaaraama, Ceerno Demmba Sow. Eɗen mbaawi weddaade heen jeeyngal faade e banndiraaɓe Fulɓe, mbiyen caggal Tabital Pulaagu e pelle pulfule aduna o fof, ene woodi kadi fedde meɗen wiyeteende Jaayre Pulaar. Kono ko ummini nden ɗon fedde, ko yo en ndentu, ndenndinen jawɗeele meɗen, mbaawen dañde ayaawo habrirde ko wiyetee ko télévision, walla haalirde ko wiyetee ko radio, tawa ko Fulɓe njeyi. Fedde nde woodi fodde duuɓi 2 jooni, ene jokki e gollaade, en dañii kadi Fulɓe yarlitiiɓe wiide ma mbaɗe heen jawɗeele mumen. Wadde eɗen noddi keewal, mbele banndiraaɓe mbaawa ƴeewde golle ɗe no njaarata ni. Ɗum noon, so tawii on njiɗii humpitaade ko ɓuri laaɓtude, oɗon mbaawi jokkondirde e Demmba Sow mo kuccuduɗen ɗo o, walla njokkondiron e Tabalde TV, ma min mbaaw heɓde heen ko ɓuri laaɓtude. Ɗum noon, to karallaagal dowrowal ko Abbas, Malal Abbas, no winndunoo binndannde o, kan katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, ɗo e Belgique, yeewtere nde.